minen kadi min bima ya julmo wuri no fewi kadi ala yarlo ala yafo da cakke kadi min mantuma e min belti kadi golle ma e darnema heddi non kadi min gidi namdarema ton juurde de yati won ko nanda hen jango baaw jango holno commission mon wiiri ewa minen kam gaari de way min kam min fada jango ko gongo won dia wa be lebi de fu be jeewi gel hanki be joodi be saare bi law fu hande yila ma en way biya to ko no tawol fu no wawa yiyede pak ko min kam ko yaabe ban dagge science en be be kam be saare en bi law fu hande wawa yottu ko laabo ko yiye dum do non hankadi kam fu min sen ci joodi men be ci do ko yiye dum ko nyaade alfinde après to laade en dum tuula ko ni be ko na ngandi ba du ji won do senegal be kam be non tumni koy makka tari ma ko woni be ko ara su tuuli be mudal kam kam be tuuna ko woni senegal ha yelo wala wasi do non kam be juu ko no be nyaade dum be kam be kam be tiji jangu tan de be ko be ko be juu lo kam be tiji tan de be jangu ko be juu lo mi jono yo jonon kambe beeda ibadu ibadu nabbe ko be ko juulobe jango ko e makka be koordi wona biida reedi de wala ka bocciti dum non ko bocciti dum non so arti tan namdal ngal jogiden makko tan ko kambe juuldobe makka be wala ngiden namdare mo tan so tawi kambe kumtotto wala kambe kejjotto so tawi be kejjodo wala be kumtodo e waktu goto tan kadi baye nan dum don hawnay ko rokkenen kabaru labdo sede so Allah jabi inshallah dum non bandirabe radio kokori kode han gandine waktuji men ne keddi seeda e wawde timminde nyalawma hande o hande ko minwi tan so Allah jabi haadi jango goto mun fon woni gede tiide seeda gede de ganda ko keblogol jallirgol jafgol limgol mudduji wala bedgol ndeke non fewnitugol ewa dum do ne fokadi e min bi on tan min beltini on onon fof ewa paabon tan radio ko radio mon ewa e min dutti on tan to musiddo men cierno amadou ba cierno amad ba min to libi e min ginno namdade to modon to so tawi ko jango woni julde modon wala onon habbi taw sen Allah jabi ko jango julde den sabe fay e television ji mabbe be libi ko jango woni arande e nyaraane kulde dum don on nani dum non deke libi kanyum hore mum ko jango woni julde to mabbe to ndega non do ne kadi famama so Allah jabi to libi to kanyum e jango hojude dum non firtan ko dole afrique seeda e leydele afrique de buren hewde den kam ji lewru ndu tan to bangé gayn tan minen min ganda minen min gonta koy minen min gonta ko jikira do e nangé muddi minen ne so Allah jabi ko ay wonde fof min tintino non dum so Allah jabi dum non Salija anati don hande yessa ko wonde di man di san ko minen kam gay min jiyan taw do min jango ko na ibo tuji be kam be kam tawi makku ko tan kam kam jang di ngadi di Senegal kam san kam di wal ta mo ko be ke wan ko di be ke wan ko na kam men anda kam tuje ko be nyali dinas be ko tan jabi inshallah jango be du ko minen ko be nyali akini be kam tuji ko jango tan ki do inshallah nyande kala inshallah wadi kambe mbiɗano juula jango ɓeɓe juuldata koye makkanaɓe wona soɓɓe en gueri tan ɓe jara beele kamɓe kam kumtotto e waktu goto e ñalawma goto e walla kejjari mabɓe ɗum kammi anda aradi kam yimɓe no foni gari Sénégal e makka kam heure uji ko gonga timmani 24 kon kam heure uji ɗi kam fotani eɓe daɗi hen ko heewi kono kamɓe tumni tan koye makka so makka hoori ɓe kooro so juuli ɓe juula hay kamɓe min ɓe min gonde galle goto ni ɓe min koni ɗo won appartement goto ko saram ɗum no hande ko réseau makko woni mo fewani o jabtimo jabol ngol tan kam so Allah jaɓi bandiraɓe emin mbi on tan on jarama no fewi yo en battunimo wuuri oɗon ñaga yafuya no fewi Sali Dia mbaɗa andi ka ɓoccitiɗo ko wona ɗum ko ceerno Sidi mato namdal sakket bandiraɓe namdinomo ɗo henna woni musidɗo meɗen habbodejo omo namɗo hol ɓural gonngal e hoorde balɗe tati caggal korko balɗe jeegom 12 de lewru
balɗe jeegom. Eeyi, o wii ɓural gonngal heen ngal. Omo naamndi so tawii ko ɓural, so tawii no moƴƴi, baraji dañeteeɗi, omo yinnoo anndu ɗum. Ɓe mbii sin a suumake balɗe jeegom kaɗa lewru konka annaka no baha pullo. Ska annaka ka annaka sumta bahra kullu. Aha, iyo moƴƴi. Eeyi, anani ɗum ɗo hambodeejo o man saama sitta ayyami baada ramadan ka annahu saama dahara kulla, ko noon de? Eeyi, wallahi mi nani ceenoya. Eeyi, ɗum noon ko noon. Ɗum noon de ke ko ñalawmaaji jeegom mo moƴƴi ɗi ngannduɗaa so tawii a hooriiɗi way kono ko a hoori aduna o fof. Ɗum noon noon kadi ko ɓure to henne ko alfouchar wiya ñalawma gooto nani heen ɓuri ujunere lewru woni 84 gaa noon ko aduna o fof. So a hoori ɗum ne kadi ko ɓural. Ɗum ɗon firti ko heewɓe en duusata en mbaawa duusde. Eeyi, hay so ari galle mumen a hiiri ɗoon ma a ñaami ñaminiima ñebbe haa gasi, so a funnima yahda wiyatan yahatan mbiyata ko yo jam waalo nduusiraama. Koɗo teddu noon so arii foti ko duuseed banndiraaɓe, nduuseema ho woɗɗoya, eewa nduuseema ho woɗɗoya. So nduusima woɗɗi janngo e jam kadi o softa arde. Eeyi, ko noon. Ɗum noon bisimilla maaɗa ceerno Ahmadou Bamou Liby, minenne kadi mi wiima jaaraama no feewi no feewi no feewi. Ceerno Lamine Ardo Kalidou en naamndiga konngol sakket. Ceerno Lamine, bisimilla. Eeyi, ɗum noon Allah jaaraama yettaama ceerno Alpha Dia. Haa jooni kadi en calminii tan denndaangal hettiyankooɓe radio ko fiko international to wonete New York o gilaaɓe kutinndirɓe no yeeso alluwal men ngal haa ɓe ɓe ngannduɗaa no keettoo haalirde nde to too sitto ko wiideɓe tan kamɓe fof oɓe njarloo oɓe njaaboo ene to baŋnge men en njarliima en njaafiima kadi on jettaama no feewi no feewi darnde mooɗon tiinde e to netee ega hannde to Afrique hakkundireejo machallah machallah no mbiruɗen tan to baŋnge binndol ko ɓuri heen heewde ko janngo subaka so Allah woo jaɓii ɓe e juulata. Ɗum noon ko mbay miigu mbiyeten ko jam toon jannga jam hakkunde ɗo so Allah rokku en waalde heenete gonen heen kadi taw kadi ko duuɓi duumiiɗi e kadi ɓiɓɓe ɓurɓe e ɓiɓɓe e juulɓe kala to mbaawi wonde e tuunde Baba Adam hee. Allah jaaraama yettaama ceerno Yaya Alpha golle mooɗon ñooɗi e feewi. Ɗum noon on jaaraama yo Allah rokku en waalde e jam. Yo, ɗum noon min mbiima annene kadi a jaaraama, min mbeltiima no feewi. Yo jam waal, yo Allah yo moƴƴere Lamine Ardo Kalidou Diallo. Ɗum noon hannde de banndiraaɓe, ko radio kokkori ko international ma eɗen keddora hojomaaji seeɗa tan e waynodirde oɗo ñalaama gooto fof ɗacci hankadi kadi hutto e geɗe mum. En njii kadi ɓataake mo denndi mooɗe ngel wiyo lewru ndu no waano fof ndu mamin jaltindu hay so wijjiɗi ñaamde ñebbe. Kono noon hamboɗeejo nana waɗi lewru ndu to henne e site mum hee. Ɗum no waɗi fof kalkam ko yaltinin tan so ne welaa so yimɓe ne metta ko noon. Eɗen mbiya banndiraaɓe fof njaaraama. Ɗum noon heddi tan ko banndiraaɓe onon fof oɗon mbiya oɗon njarno on njaafo oɗon ɗacca haqqe kadi min ñaagi wonde tiinnoɗon tiinnoɗon e koye mon tiinnoɗon e diineji mon tiinnoɗe e koye mon tiinnoɗe e diineji mon. Paamen neɗɗo alaa ko jogii so wonaa hoore mum e diine mum. Hoore nde ko nde ɗon rokka kala ganndal e kala pinal e haa waawa hettaade anndude waawa kadi naftoraade ko joomiraaɗo winnde e kaamiru ko. Ndee noon so neɗɗo wiyaama hoorema hoorema tiiɗima hoore o nawori haqqille nde te ko ɗo hoore ɗo huunde nde fof rewrata. Anani kala ko njiiɗaa ene sinndi e neɗɗo walla kala ko njiiɗaa ene nafa e neɗɗo ko hoore nde tan taweede ɗum. So hoore nde tawaaka e huunde heen nafataa. Hay so hoore nde ne kadi heewaani ko nafi joomum fof kadi nafataa no fotiri nafata ko hoore nde wona hoore timmude. Anani wona hoore nafoore wona hoore kadi heɗiide wiyee noppi malaaɗi puɗa koye hoore malaaɗi. Ndeke noon so neɗɗo wiyaama yo tinno hoore mum yimɓe ne njannaa holko woni hoore neɗɗo ko neɗɗo tan woni neɗɗo o. So junngo ngoo taƴaama joomum hatta ɗum yahde e haajuji mum. So koyngal ngal taƴaama hatta joomum yahde e haajuji mum. Ewa so feɗeel ndu taƴaama hatta hay so yiitere bonii hatta neɗɗo yahde. Hay so nofu mum taƴaama hatta joomum yahde. Hay so tonndo mum taƴaama so selli tan joomum yaha. Woni ko sellataa tan safretaake ko so tawii ko hoore taƴaama. So hoore taƴaama e huunde heddotaa ko heddotoo ko ɓanndu heddogaa hen hoore. So jooɗi mbal ɗiɗi mbal tati wonta ko jiiɓa ñolat annda ko e huunde naftataa.
woni fono no way remplacer hay sanno ko ngal tagi e mi jaa barana be barama bekiyaaji batta wadde en ko ngal maado so de ko jungo e mbaawi dande bonon so yitere ma boccitini e mbaawi addande mo yitere wonde be posan ma dum so nyiije mbaawi addande woni ko mbaawa tan ko nyede daande sere e hore dum do docteur mum cierna mum wali mum ko waawi wonde do leedi fo waawa arti dum waawi arti dum ngado joomiraado kono neddo yeyi ha yetti dum fof yo yanane hankande kañum ko jogino gasi ha laabi ha laabi ala ko bawde hen hay hunde so ana jimde hen ana walla woya walla fuba kelle walla nim walla sipto gasi ndege noon so neɗɗo wiyama yo tinno hoore mum sirtu ko hoore nde woni neɗɗo o fof e ndeen hoore noon fof kadi ko toon moggina waɗa hoore nde waɗa ko wayno armoire ni armoire fof won ko waɗa e ndeer muɗum ɗo ko ñitte gon ɗo ɗo ko kakte gonat ɗo hen ɗo ko gandal wonat ɗo ɗo ko ƴiƴam ɗam dogata ɗo ɗo ko ɗum ɗo jogui koyɗe ɗe ɗo jogui coddulli ɗo enene kadi jogui guite ɗe ɗo jogui kine ɗe ɗo jogui goddol ngol ɗo jogui ɗaɗi sappo joyi paaɗi bangue ñama joyi paaɗi bangue nama ko kanjine kadi jaata haɗa jaaha wiya naata e nder reedu he wuttulo ngo guttulɗi no dillirni ɓende no dillirni ko wiyete foix o ene mbiyata heñen nde no dillirni e kidni o fof ummoto koye hoore he saabu ko hoore nde jogui foof ko hoore nde mofti foof gueɗel hen foof waɗi ko no waalo no karaje waalo mbayata ni korɓale no gartata e ɗo weedu wonno jiiya korɓale ɗe gotel fof waɗi karawel mum no kaƴon sukari ne waɗi ndiɗon no taƴi gueɗel fof kañumne ko noon waɗira eyyi ƴeew hoore nde ko foof woni toon ƴeew sa hattima anda ɗo kakte ɗe gummoto sa tutti andar tutɗe gummoto sa woyi e guite ma ɗo ndiyam ɗam yaltirta ɗo andar ɗam ummi te ko ɓulien hewi garta tawa ko ɗam eɗam wuuli ɗewan jiya ɗam ɗon ndiyam garɗa garwaɓe guite ma jiya ɗeɗon tutti ɗam ɗon ndiyam han garwaɗe ɗemgal maɗo ewa hen saahaji noppi ma ɗi ko nawata ɗum ko eko dillin ɗum ko foof ko toon waɗana placel mum no mbaɗirta suudu ma mbaɗa ɗo henna armoire o heeɗo ɗo mbaɗa ɗo henna lampeel ngel kumbirta ɗo heeɗo mbaɗa ɗo henna frigidaire ma heeɗo ɗo mbaɗa ɗo ɗo defata ɗo henna heeɗo salon o ɗo radio ngo e télévision fawtoɗo fo e téléphone o fawto fo ana wawi rayi sirde noon e suudu ma ha suudu fo timmi ala ko hali noon joomiraɗo mo ganduɗa kañum tagma o tagga o tagga o taganma ha moƴƴi o fewnanma ha moƴƴi gueɗel hen foof ala jilluwel golgel on désordre kay o woodani ew heddo noon désordre ko an yaltiri ɗum caggal ew wooda ñabbu janɗo ɗo ñitte ɗe gonata ɗo wona hankkadi wiye ka wiye joni ka mabɓaɗo mbatta ɗojjude mbatta istude jiyata ko sa ɗojji wooda ko yalti e becce he kono noon wayi kono hunde nde fof wona becce woni ummi ko hoore hen ew hoore nde e ɗo hunu ko woni ɗo ko ɗon dilla tigirigui becce ɗene kañumenne ƴeera ƴeera ewa ayi no neɗɗo haktorto yalta ko hunde nannode wonko neɗɗo moɗata wawa yaltinde kono ay neɗɗo wawi yaltinde kakte mum e hakto yaltina boowal koye nder reedu wonno kono wonkaɗa moɗa hayso longguel ñiiri moɗɗa illa e looƴiɗa ɗon ɗon nde jaaha tuttade kono tan no mbaɗirani tan tawa nana feɗima nde tan kaktoɗa tan jaltina ɗum ɗon bandira neɗɗo foti famde ƴewde oɗon kawis mo joomiraɗo waɗi ha joom wawi haktade ko noon ñitti ñitti ɗe ɗoɗe gooni ɗo kanjene kadi so tawi a ƴeewiɗe ɗoɗe mbawata wonde e ɗoɗe leloto e nder hinere he wona hinere tan ɗo gudde ɗe gooni ɗo wonɗoɗe mofta ga hen est ce que koye gani e walla ɗe mbaɗana toon ko kasieji majji togosel joni kadi so tawi waji o ñittima ñitti ɗe kañumene kadi jalta e ñitti ɗe jaltirta ɗo guite ɗe jaltirta ɗo ñitti ɗe jaltirta ɗo kinne ɗe jaltirɗo ɗo ɗo noppi ɗi gooni ɗo hen ñitti ɗe ko ene jogui tan ɗo ndewata kakte ɗe ene jogui tan ɗo newata e guite ɗe so tawi goyi bojji ɗi jaltirta e hunuko he bojji ɗi ne ko ndiyam mum jaltirta e noppi he bojji ɗi jaltirta ko e yitere he yitere ndene ko yiyata ko wona ko ɓawli ko foof wona guitel ngal no wayi mawnum ni foof walla no ngal wayi famɗum ni ko yiyata toon ko wayi kono gabbel zarra tokosel wayno peƴel maaro kanguel woni ɓalewel hen saji sa fotima aɗa yiya photo o won noon réflexion gummotoɗo ga o so yanti e magguel won noon kanguel woni lumiére ko ɗon muuru ma o fof woni ko jiyata à 100 kilométre e goɗɗeɗi ko hayso won ko naati e nder ceenal aɗa wawi yiide ko guel ɗon gabbel de baɗaguel ɗon on kanguel ƴeftanma ɗum noon waɗi so lumiére goɗɗo ari yanti e magguel jiya kanguel guel wayno danawel ni hen sa yimɓe hewɓe ene mbaɗi ene pooti
cikra gidde be kon dokkini wala mbiya yitere ne wala ko.